Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salmodirde e moɗon e juurodirde e moɗon e wiide alhamdulillahi rabbil alamin. Kadi en garti kadi e golle men jahannoɗe. Allah wallino en noon no mbinoɗen ni e mbaɗiri noon. Holno wiyano les 5 eɗen lawƴa dental diine ngal en mbaɗi noon. En mbino kadi les 5 eɗen lawƴa dental kabaruji nanguitaɗi ɗi ɗo watteɗo. En mbino kadi dental o jangguinte alkule pular ɗo wonande ɓe jiyata bindi ɓe holno ballirte ha mbatta yiide bindi, mbatta windude e janngude. ɗon kadi lawƴanoma ha laaɓi le 5. e ɗo wonno wonande ɓe jiyata limto e hijjo ɓe no ballirte ha mbatta yiide limto e hijjo e tarde. ɗon kadi le 5 wiyano ma lawƴanoma no wiyano ni. Ndeke en paami ko haalano ko gollanoma, kadi nde lawƴetende haalanoma. Wiya lawƴira ko ha yimɓe ganda gonɗo hen emo ala hen. Sabu ne woodi wonɓe hen taw portable ɗe ko bonɗe, wona aɗa hen taw ɗe ngala hen, walla neɗɗo jogo numéro muɗum taw ko bonɗo heddo hen taw ene hen taw ala hen. So lawƴama noon ha laaɓi cer, an jiɗɗo wontude heeno a haalanama ko adide arete ɗe yehete. Sa arti aɗa yiɗi nattude yiddema ne heddi e wonde hen, ngara kalanɗa sarɗiji gonuji hen ɗi, so ɗi belma gona hen, ɗi belanima an jeeyi portable ma, jeeyi connexion ma, hay goto wiyatama ya ad nataɗa yiɗa nadde. Heddi noon comme kala galle koma waɗa sarɗiyiji lelnaɗi nde sella. Kala hunde koma waɗa sarɗiyiji lelnaɗi nde wawa wonde hunde. Ala ko ummini en sowona jangguinde. An noon jiɗɗo janngude o, ene heddi e ma wiide ka janngowo, wadde bisimilla ma jangde ɗo wonno nanɗon ha joni. Koye guurte gonano ɗe gasi aset jawɗe fof janngama. ɓe jangi aset, kamɓe janggano pular ɓe arab ɓe jangi eltine, ɓe jangi alarba no wiyano ni ɓe waɗiranama noon. Hewɓe noon mbi galleji janginta ko an gonɗo wona janggata. Min mbaki somin pini ñalawmaji mbiyaɗi e janggine ɗi, so jonti min gara min janggina e sifa no wiyano wiira. An noon mo janggata o noon ala koye mbawema. Sa addanama jangde a janggani koye mbawi hen. Ko waɗɗi min ko arde jangginde, ko jangginte ko min gaddi pawiɗo min jikki haji amen. An noon janngowo aranta janngoya, sabu sa wawi ko an jeeyi mbawa ko wona minen. Heddi noon ko jobdi mbiyeɗa, kala lewru ko 400 joɓata janngingol ngol. Ene jaranma ɗum gara jangga. A yiɗa noon ala ko wawema, jawdi ma ko an jeeyi. Kono noon sarɗi biyaɗo aɗa heddi hen tongade hen ko 400 gara bindoɗa, kala inde ma, yettode ma, ala suka, ala mawɗo, ala debbo, ala gorko. Jiɗɗo janngude wiya ko jiɗɗo o wiya dental diine nan toon ko golle sariyankoje e diine watte toon. Ngalɗa ko kabaruji pular nanguitaɗe innira. So nanguitama gaynama ɗon lombete. ɗa ko yiɓɓe janngude pular wino ko janggoɓe, yiɓe jiyata bindi ɓe, ɗa ko yiɓe jiyata ɓuura arab ɓe. ɗeɗo dente nanggude ga. Sa ari noon an andi ɗo jiɗɗa jeeyede hen, gara kaala mbiya ko ɗo jiɗmi jeeyede, on saaha mbaɗɗa ɗon. Numéro o noon ko 00 221 77 906 14 81. mbaɗa yaya
mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara kaala indema e yettodema, kaala ko jiɗɗa ko min keɗonoma. on saha kalanɗa serɗiji ɗi aɗi belma ngara naata, a haalanama serɗi ɗi belani mi jokka hajuma, haade ala duko ala ko yiddema tan woni ɗon, ko jiɗɗa ko jarnima temedde 4 nanaɗa ɗo jiɗɗa won wona ɗon. ni foti gannon kam heewɓe cikkanno ɗi boni ɗi bonani ko laƴgol lowƴama gasi, yimɓe ɗe garti aɓene gartira goto goto ɗiɗi tati nayo aɓene natta anne an jeenoɗo heno ngam majjirima andu aɗi goodiɗo no mbano e mbayleki. ko aranno hen ko ne ara hen ha joni, kala ko aranno hen ene ara hen, kala ko aranno e majje ene ara majje ha joni. ha noon andi yiddema garta natta gaddora temedde ma 4 bindoɗa natta e galle mo jiɗɗa wonde o. a andi galle mo jiɗɗa wonde cuɓoɗa ko jiɗɗa ko gona hen joɓa hen ko jobdi adduma ga, wona tan on jarama jokke golle min beltima jokkata golle, ko jokku golle ko gadda min gadda, hay goto emon jaɓata gollo lewru ma wiya jarama. min ko golle min jogiti noon, golle amin gollo joɓon golle ɗe min golono on. an nomo yiɗa gollanede o yahajuma, an noon jiɗɗo gollene ngara gollenɗa. sa ari e oto o ayimo nawam, o nawima o yettinima ko paɗɗa joɓamo. anne ko jangde mbiyanɗa ha lewru ndu ma aɗa jangguine, walla ko kabaruji mbinoɗa addane kabaruji ma ha timmi lewru maayi, ko jangde mbiyanɗa to sharia to a waɗanama no wiyata ha yettima lewru maayi, ko heddi ko heddi. hole moon jaɓowo lewru maayi salo yobminoyade kaale. min mbiya e dokku min mbiya ko yon jobmin min gollonon ko jobdi addi on ga, jobdi sa ronkino wawde yobdagal noon jalta jahajuma. aɗa wawi yobde gona ha noon donkita gacca, wona farilla e dow ma, ko yiddema adduma, aɗa gollane yiddema, wadde yidde nde ko haalanma ko tongoɗa hen. wona politique ko Allah haalira, nanira Allah, jaɓira Allah, garda Allah, naatira Allah, muña Allah, mbaɗa ko meeɗa ko ni foti. numéro o noon on kalanama numéro o ko 00 221 77 906 14 81. oɗon gandi numéro o, on majjani numéro o, omo yirdo e dente oɗon jiiya ɗum toon. wadde kala majjiroɗo nokku o a wiyama yo artu natta e sifa mbiyeɗa o, ene welma garda on sifa, a yiiɗa hay goto welnakima, ko an jiiya jawdi ma mofti ha tiiɗa min mbiya hokkumi jawdi ma ndi kono tampere amen min tampere nde ɗeɗon nden tampere ɗen golle ko ɗen min mbiya yobde min gollonma gasi. yo Allah ko en nande famde ko musidɗo moɗon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. 00 221 77 906 14 81. mbaɗa Yaya, mbaɗa Ly jiya WhatsApp o ngara kaala indema, yettodema, kabrami ɗo jiɗɗa wonde, lambaɗa ɗon. gasi, wassalam.